assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe ko fati e masɗe qur'ana arab so jii noon en lombi hen masɗe pular nannama nder hen ko ha ɓeydo weɓandema an jangowo nde wonno en joddaki nokku goto on kollama ekkuji ɗi gasi heddi ko naten e jangde masɗe noon kewani mi wino on masɗe qur'ana arab kaaɗi ko 4 heddono waɗa fillo fillo ha cikka matoɗe kewi taw ala hewani ko so tawi ene jangoye ɗen so ngala hen wawata jangade ɗum saabi ɗe mbayla wadde mbasa tan jiiɓade hen sa namdama masɗe qur'ana arab wi koɗe 4 no mbiɗaɗa pular ni masɗe pular no poti mbiɗa koɗe 5 polle ɗe no poti mbiɗa koɗe 5 gane masɗe ɗe ko 4 polle ɗe ko 4 ari ardi wadde mbasa jiiɓade hen ɗum no addi ngal ɗo alluwal addira ko ha haqqille ma o ɓeyda tongandema ɗum ɗo ɓalli jangde codol woni ɗo an jangowo noon addu kuɗol ma e karne ma ɓallina janga ha gayda sa jangi ha andi no ƴetta ko jiiɗa ko no mbaɗira noon jangira noon mbawɗa noon certa e majjere ko wiyete masɗe qur'ana arab an noon mo jeenoke heno ko ɗo garata Dental Dina TV nani Dental Dina TV jahata ko YouTube binda Dental Dina TV jiyangal dendagal ko gollano ko adi ka tawano ko non to moftanima wo amma non on wonɓe hen ɓe oɗon ɗaɓɓira wadde hen ballal e oɗo numéro 77 906 14 81 balle mon e jingare mon e duuso mon e galle golle he ɗum ñaguima on ɗum tan ballinimi on e addi en ɗo ko wallodirde ɗum noon oɗon balle on kadi balle oɗon jingane oɗon kadi jingue bisimilla ɗo henne guel ɗo pesguel wiyete ko portal ko dowgal waɗi woɗ wiya portal dow ko masgal noon no mbirata a ko masgal annu anne portal dow kalɗo jiimi ɗum ko a fawi ɗon ay ɗo ko portal less ngal woni innira portal less kañum e oɗo i nandi ko jahata ay i ko masgal wonno anne portal less ko masgal ko i wiyete ay ɗo koko turi wiya tural ay ko turi ay ko tural ko turi wiya tural kañum oɗo pular nandi ko ɓe jahata ɗum ɗo ko kowal wiyete wonno ko waɗi ko kowal kowal ay o howi ha laaɓi wiya kowal noon e a nandi ko jahata teskede saɗa wayli alkura ngal ab ak al am ay ko a addo ɗemgal a ak ay ak ab am wadde ko a o woni kowal ɗum noon waɗa paama ko portal dow wiyete ko fatah less wiye kasara ɗo wiye damma ɗo wiye sukun en noon ko ɗemgal pular jangaten wiya yen mbi portal ko dowgal heedi wiya portal dow ɗo ko portal ko lesgal heedi wiya portal less ɗum ɗo ko tural e turi wiya tural ɗum ɗo ko kowal so gasoyi noon sene jangoye wonta wiyede noon ɗo ko hatan ganda inde nde paama ko portal dow
woni a ko portal less woni i ko tural woni u ko kowal woni a ɗum ko masta ñangeten alkule ala hen alkule ɗe ngala hen taw alkule ɗe ngala hen ko ɗeɗo pawoto hen wawa jangade ko masete ko gonɗa e famminede ay ɗo ko portal wonno gotal dow ay ɗo fillima wonti ɗiɗi dow wadde paama kala ko jiimi wayni kañum an wiyete ko an tan wonɗo an fawi koye ba mbiya ban fawi koye ta mbiya tan fawi koye sa mbiya san ko an tan wonɗo an ay ɗo no wiɗa anni ɗeɗo ɗiɗi kañƴe mbiyete an gasi hankkadi a andi ko an wonɗon fawi koye ba mbiya ban fawi koye juburta mbiya tan fawi koye juburna mbiya nan fawi koye keef mbiya kan ko an tan wonɗon an ɗum ɗo woni an e pular arab less o ay nani wonno ko gotal less ay arti ɗo ɗiɗi less wonti in a in nani in wona masgal wona jangde ala ko ganda kala ko jimini ɗiɗi mbayni ko in wiyete heddoɗo fawiɗo noon ɗo jangete fawi koye ba mbiya bin fawi koye ka mbiya kin fawi koye la mbiya lin ay ko in o ko ni windirte e masgal to qur'ana arab ɗo ko pular ha ganda ciftinma ko in nani ɗo ko an ɗo ciftora ko an ɗum ɗo tan mbawata ɗum ɗo woni masgal ngal ɗum ɗo tan in o tan mbawata masgal nani ɗone ko u wonno wonti ɗiɗi ay wadde wiyete ko un ɗum ɗo wiyete ko un e masɗe he wadde ɗo ciftintoma un o woni oɗo mbasa jiiɓade ay joni en keeɓi ɗo e ɗo nandi ay ɗo e ɗo nandi ay ɗo ɗo nandi kadi ɗo kadi e ɗo nanda kowal e sidda nandi holko serdi kowal e sidda noon mbiya kowal ko gotal wonata sidda ɗiɗi wonata wadde mi fama kala tomi sidda ɗiɗi goni ɗon alkulal ngal fawi ngal ɗiɗi maggal nanɗam mofti ɗo noon kala tawa tan ko gotal tan woni ɗon gotal al fillaki sa wi ak fillaki sa wi am fillaki o noon so naati hen tan filloto tawaɗama koye laam ɗiɗi mbiyata ko Allah al e la wona Allah tawaɗama koye mim mbiya am e ma wona amma tawaɗama koye keef mbiya akka ay ak e ka ndendi ɗon hankkadi noon pamita ɗum wadde ganda kowal ko a sidda ko a ay ɓeydandi wadde a faami ɗo gotum ha joni portal dow gotal wonno fooɗani ɗiɗi woni ɗo fooɗani ay ɗo noon portal dow arti ɗo gotal ko ɗo fooɗete wadde kañum sene fooɗa teskono moƴƴi ma yi yeeso mum allif walla jiiya yeeso mum allif jowiɗo walla jiiya yeeso mum allif taƴƴo gasi ɗum ɗo tan gandirta podgal portal dow ɗum ɗo wonata hen sono tawi noon sarɗi o taw kowal walla sidda ala yeeso muɗum portal dow sene fooɗa ɗum ɗo gotal e majji ma won yeeso muɗum ma woni allif jowiɗo walla woni allif taƴƴo portal dow ko ɗum ɗo foɗirte e portal dow gasi ari ardi ɗo tan mbawata ɗum certa e polle portal dow portal less ay less arti ay ɗo ko gotal wonno fooɗani ɗiɗi fooɗani ɗo noon sene fooɗa portal less sene fooɗa foɗirte ko juburi yaa walla foɗire yanara walla foɗire yorit ɗum ɗo foɗirte less kala nanɗa portal less ne fooɗa yaato yeeso mum nan toon juburiya walla yanara walla yorit ɗum ɗo woni ko foɗirte portal less ɗo so ɗiggi a serti e majjere portal less porgal muɗum ay ɗo ko u fooɗani ɗiɗi fooɗani
ay artiɗo addima ɗo ko ha ganda sona fooɗa watte ko wow yeeso muɗum walla wow taƴƴo yeeso mum gasi ganda wadde pottal tulal foɗirte ko wow walla wow taƴƴo ɗo so ɗiggi tan masɗe ma ko faate tulal polle mum gasi ngel toɓɓel ngel ko masgel ko podgal woni ma poɗe ko nayi pottal dow pottal less tulal toɓɓel ngel toɓɓel noon ko wiide wata walle ay gambe wata walla ayde ɗo podgal wata walla ɗo wata walle agni gambiya agna waddu he gambiya waddu ha ayde wadde arti oɗo wadde ɗo henne e ɗo henne nandi ko jahata so wi toɓɓel ngel wata walle agne waddu he muuse ngel toɓɓel ɗum yahata ha mbawa ngel kangel noon sene fooɗa ma yi yeeso mum jubriya walla allif jowiɗo walla yanara allif jowiɗo hakkude bindol motta ko jubriya allif jowiɗo sara bindol noon waɗi yanara allif jowiɗo gasi ɗo sa faami ɗo masɗe ma ko jangete e masɗe ngal ɗo alluwal gotal tongan mami hen hankadi ɗo mbawata masɗe qur'ana arab wa amma pulaar o waɗira hen ko sa ronki yaade ɗe caggitma portal dow woni a portal less woni i tural ngal woni u kowal ngal woni a mi andi hen kadi ɗo kala ñi portal dow kañum e a oɗo nani ko jahata gasi mi anda portal less kala jimi ɗum ko masgal i yahata ɗon mi anda tural kala jimi tural ko masgal u yahata ɗon mi anda kowal kala jimi kowal ko masgal a wona yaadude ɗo noon ko ɗiɗi wiyete ko an ɗum ɗo ko an mbasa wiide porti dow ko an kala ɗo fawi ko an woni ɗon soko an ban tan san jan kan wan ko an tan woni toon ɗo noon ko ɗiɗi woni ɗo ko in bin tin sin jin kin win ko in woni ɗon ɗo noon ko un bun tun sun jun kun wun ko woni un ɗo ko sidda woni a ko wiide rabba kanko kala ɗo fawi ko ɗiɗi rab e ba woni rabba rab e bi woni rabbi rabbu e bu ay gasi ni foti kowal e sidda jadata ƴetta sidda fawa hen kowal sellata sidda ko ma fawi hen portal dow walla fawi hen portal less walla fawi hen tural walla ɗiɗi dow ene yaha hen ɗiɗi less ene yaha hen tuɗi dow ene yaha hen wa amma kowal yahata hen nande faami de ɗo tan mbawata ɗo noon ko polle ɗe ɗeɗo nayi kadi poɗɗirte portal dow sene fooɗa foɗirte ko allif jowiɗo walla allif walla allif jowiɗo walla taƴo portal less foɗirte ko jubriya walla yanara yorit tural ngal ɗo foɗirte ko wow walla wow taƴƴo toɓɓel ngel ɗo foɗirte ko jubriya allif jowiɗo walla yanara allif jowiɗo ni foti ɗo tan gandata ɗum e tongol hankkadi ɗo sa wawa ɗo sen payi e masɗe he andu a wawata yaade ɗo jinmi gandana kam ɗum ha gayna on saaha noon wona andini kam ɗo gayni so ɓeɗe jangguinima yeeso noon ɓuura famde ɓuura wawde ɗo karfeje ngala hen ala allif ala wow ala del ala kef ko masɗe jangata portal dow ko masgal portal less ko masgal tural ko masgal kowal ko masgal ɗo noon ko ha ganda ko a i u a ɗo ko masgal an in un ɗo ko sidda ni windirte ɗo ko polle sa wiɗi ba ta sa ja ka ko ɗo foɗirte ɗo leso bi ti si ji
ki li aɗa fooɗa ɗum fof de leso ɗo ko tural ngal sene fooɗa buu juu kuu luu muu ɗen geɗe foti ko wow wotaƴi bee ne se je ke le me kasi ƴettuɗo ɗum ɗo foƴete asi ƴettu kuɗol ma e carnet ma mbañutoɗa jangga ɗigga teskuye ma wona hen no moƴƴi masɗo jannguɗa a saggi noon mo pulaar o saggittuma pulaar o saggittuma ay ɗo ɓe foni wonde wodde a o ɗiɗi a i u e so mejjitano waɗano ɗo henna a mbawa famde waɗɗo henna i mbawa famde waɗɗo henna u mbawa famde waɗɗo e mbawa famde kono noon daɗani winden arore nde yeeso nde ma famo ɗum toon ɗo ko hatan paama no masirte ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbajiɗo janggon ɗigga Amo jeeyanoka hen o jahata ko YouTube binda Dental Dina TV bindaɗa naata jenta e bande en wona ballowo jingowo nafowo naftorteɗo numéro o nani 77 906 14 81 haalama haaltama jamma e ñalawma nane jaɓe mbaɗe ko nafoore mbaɗe hen jingene galle golle min jeeya courant min jeeya wifi o min jeeya connexion komi yimɓe ne monni ay balla on jamma e ñalawma hande oɗon jaara to ƴeewoyi limore mon nde on keeɓi ujunnaje sappo neɗɗo ɗum timmi ballal ɗum timmi jingere hande woni 23 5e mois 2026 on keeɓi ujunnaje sappo neɗɗo timmi konu timmi walloɓe timmi jingoɓe timmi walloɓe jingoɓe wadde en kadi garen ballen jingen en timmi konu garen jingenen galle o golle ɗe ko galle men golle men so goto fof no deƴƴi tan deeƴi wi on jarama jokke golle min beltima aɗa jangga aɗa nawa banggueji goɗɗi ɓenne jangga ne mbawa nden jingganen ɗum oɗon ponno yaade janggoyon addama ha sara mon oɗon jangga oɗon mbawa wadde so mbiyama balle ko gonga wona politique on puntaka de ko jangde sinno wonno école hande joɓon ha heewa kono an wona sara ma ƴettoma saaha mo welma o gara jangga mbawa jangga ha mbawa ala ko mbiyata sowona on jarama jokke golle min beltima en nananni ceer hol jaɓowo ɗum e moɗon liggo lewru ma wiya jarama ka jaɓata ko noon wadde a andi a faami wadde mbaɗen hen balle men 77 906 14 81 so Orange Money so Wave so Western Union so MoneyGram so Ria mbaɗe hen jingganen galle golle ɗe addi ko jangguinde on somin donki yaade min gaccat min mbawa yaade ko courant min joɓata wifi connexion joɓata e goɗɗe komin ñaama yarama yammiron wadde balle min ballon kadi somin mbi en ballo min ñande min jaari min gaccat kono mbaɗe noon ujunnaje sappo neɗɗo timmi konu hankkadi garen jinggen ballen duuɓi sappo oɗon balle hankkadi kadi so doole donki yo doole keɓɓo 77 906 14 81 Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina en kaaliɗo alluwal mon masɗe pular arab on kollamen pular o ha gandon qur'ana arab pular nandi yaadu kamɓe nandi polgar kamɓe nandi sidda fof kamɓe nandi ɗum saabi noon ɗakka sara hen ha ɓuura weɓandema an janggowo on jarama so ɓaccaki wassalam